assalamu alaykum bandiraabe fulbe commune Madina mede nyaagi on ono fulbe be ne batton abonné e der Titone TV parce Titone TV ko télé melen en fulbe dal c'est ça et puis ko sen djidje du ganda horma neddo mojjo et puis djidaado ey musibbe tedube hedibe randabe ngurdam kala ko dilli dum burdum dole fulbe bi gudo nodo mere so tawi rewande usuma djituni cieba ko gonga sikiala bandiraabe musibbe Titone TV ari findinde etindinde hirjinde rendo go kala ne fotiri dum non sikiala eden gandi moni kala do wayi wonde kala edo wayi wodirde kala ko hore mum burani dum haadi non ko hore ma buran ma wat fere tigirgi ha joni jisoda hore ma e der Titone TV dum non wat like mbada abone dacha hen commentaire djuma mbada partager c'est très important ne tawno fulbe ne ki wiide dole ligo ko diyam kono dole tigirgi ha joni biddo pullo ko pulago ne haadirte niyam dum non eden gandi rendo kala e soxlaaji mum kono soxlito godo rendo tigirigi soxlaaji de ebuno ko yontaabe hawrube ha joni de dido soxlaaji e beranonde dum non eden gandi Titone ko hen jiya sikiala do bangi demo awa do bangi gaynaaka nalankagal e karallagal kessal hay hunde hen en paltaaki gila do bangi cionce gila do bangi donadi gila do bangi do ha joni go wadi ne hadis niyama dum don fof ene wayno mayiye e der sen Titone TV bandame teddube musibam horsube ne tawno ko jaggumi jagga sa jaggimi jaggi bangi kedido Allah jaggane dum na hadirti ni yanna sikiala an ka leñol min ko mi leñol wadde ke en leñol juude nidi cho ndirtane laba ne tawno fulbe ne kewido ko dental poli je yidango te kala ko yenako hulantake kala ko rendi hule herse itene gedal sikiala Titone ngam so tawi neddo yidi wadde hen abone holno wadata sa puƴƴi e abonné he bindol ngol ngol pawli ngol nati wujude dans ce cas ene jogi cloche de notification gondo sar mo hulde wonde don de ko nden bojjata adan ma 3 cloche cloche gondo do baddo didi didi o ko ononi mo bojjata hankati non kala notification ada way dum hebde e portable mane hadis niyama amma dum wala so tay ko abonné o bala badda sa renaki ko manata ne njia video ji Titone wazeyide video ji Titone ko waze humpitade yoga tigirgi ha jone gede fulbe dum non Titone ari te ana ardi jam ala ko arani